Tako? Naam. Hiri ro adu baga songaro. Hiri ya bena. Doni pinjam. Assalamualaikum. Selamat. Tidak belum pesen betul. Anda pergi. Mau ya orang teh. Tuh, jam berapa? Jam berapa nak? Luar mahir. Memba. Bismillah nen. Waktu ini deh. Bismillah. Bismillah waktu ini. Ini berapa orang aja? Sama. Komando kau kan aku cara apa tuh jam? Halin tak boleh. Orang kantor aku. Orang kantor aku. Mau head deko. Mau in minute. Alan. Alan. Anda kai. Ma anu kalma ma ko. Insyaallah. Bismillah. Ini ka ngador to. Ada sih aja. Nasi kuning ciwan kami yang tadi ada arung suan dem kasam ta kon ci kasam mi ba postu ko do ma fadam do en ko ma fay na hunya tatam ko kom tam ko ko hanan way munji mi ko wa bu ko gelo ho le ten muro ngata dam muro nen Bismillah. bama ay bor yana bam de bende won e dira hande bende won do defana gar An yaay mer sokra kasi. muro wadane de so bama no wan gati Wala sokra de. taw horan ko on ne fanyo ko hande gatti benes ala do bor ala do onon kam sukaɓe ngala be ngala ko bam ala do pan anke ko wiya o nyamde suka go seede ɗum ne wayta ko be jane wona babam waɗal ko no ko itti bam ko neɗɗo kellifaade kañum watta ɗen guel tar a wonda cukalde i min kam aɗani yiyay komi koɗo guiɗo suka kayno ngoni ko bama won waran nan ala min kay walla demba wona yidde fende min kala komi yirani yitere mi hena ɗum jam sowona mi yi ɗum sakko forno babam tana takko ɗum ko forni en woni gorko kellifaade ko ko fammi si wonam tufa inchallah ɗum kam joni wonata kon kam o hakke bam kam ko waɗa en te haalama ka yo yom noon yo yom akan aran yiɗo ɓurtude noon ɓeɗo onon jiiɗi wasde horde on taka babam ko onon kulmi hen joni bama aski o artata ma ɗo ma yimɓe lelo Anda ka mettinde de. wonka anda hen walla wonka anda hen bamde inchallah ma arɗo te mo haalamo kadi ko leydi kay sukar ɓolo mbaɗɗa hen alay sago wonde guira kiitan tan ko ɗum bam jogi bam wayni kam waɗe sukar kadi adu ka fi gadda mbure se an yayi hay goto anda ko jiɗɗa goto anda ko jiɗɗa ɗum haɗi babam tajjuɗo ka ɗo haal ɗum haɗi mo tajjuɗo ɗum tagi so ñeram yonti tan ko banggue goɗɗo faya a ustata haalama kam adu mburo wo holko wonɗo fof yeehi fof nanɗo yeey sona ka wonan ɗo fof nanɗo ɗum ɓen ko beyitan jani ko wona bam waɗata ɗen guel Yaay buru kam so wodi iten ko. min wiyamna andi kam ko rogi suba ko ɗon yallando wadde mo ñaa est ce que wona be jani en ko wona min ko min ko an gon fuuji ni ɗo ngallo fof gacca mawɓe kilifaɓe an oɗo hukkono worno haydara an yayi mawɗo kay muñat acca suka mum ñama kam Yaay min Allah awɗana men wonde julɗe minen kam min juuloɓe so Allah jaɓi Allah wani jaham bama min hande bama so tawi kam ɗo galle jawnan kafe mi fawla kafe ndejjira wadde hen mew hay goto anda hande ko yiɓe taƴirko wonde yayi haala ka ne heewi a waɗat tan ko jiɗɗa wadde ko goto fof fewnan huurum ka koɗo ko koɗo ko haydara ala e fani war koto sukaro o yandani ko ƴewɗon werte ɗum ni wonni woɗɗo seeɗa kam ƴewsone maro kam tanti mi haali ni haala tan yimɓe taƴatande kaala ɗum ma jogo envie ñamde boom yeey on ustata ɗum haala haala oɗo heure wona gonde joni ana ko yimɓe télé so wona ñamde yimɓe koori guila subaka ha oɗo heure acci yimɓe ñaama on haala tan ma jogo a envie ñamde yaltinat hen glace a yaltinat mi wawa yaltinde min ɗo gomno akkatiyemo kuppi boom sa haali mbiya ka kewɗa haala sa deƴƴi mette marma to men so jeyrana puɗɗima mawlu tan ko haala mo men yiɗi o haydara waɗa ɗo en nan harme jeeɗi gongol ari inchallah mi ɓaɗinto mon kumtuɗon banggue mo min mi humto banggal min mi wawa ɗum yaay haala tan ndewmon onon mo wonde mon ñawat sella tan mo wonde mon Allah seedi sella ni mawɗo nan kiwe sukaɓe nan kiwe holno neɗɗo selli min so babam humtaki ɗoɗan min fewara so babam humtaki ɗoɗan min fewara en tout cas dem ko kala babam humtaki hay ɗum goto woɗɗo yara nan hay goto yara haɗi yimɓe yarta tan ko haala ma ka a ustat haala yimɓe yara yow hay goto yara sukara ɗan restin sukara haala ka heewi bomi hebli yo mi juulima accuma ɗum ƴar kafe ma nan ɗo ɗum jinnoɗa a haali tan ha yimɓe fof geddi jeeyi jonka minne hami juula joni ka yar nan ɗon yeeyoya mi wawa yarde kafe ɗe sa pari gulnana ham ɗum de e inchallah ɗum ala ko heddi ɗum ɗo mata komi hejjoro ɗum harame jeeɗi par neɗɗo Ramadan
tawi laaɓi aade ko golle mum moƴƴe gonendi magu ɓingu moƴƴagu kam ko cuɗari tan fodde kala gurɗo ko dadade darade gollade e saaha walla yonto mo hawri hoynetonode so sami ina foti hoccede ko pular wi noon Allah adani en ceerno mo ganduɗa ko ceerno jaam zamanu ceerno jaaduɗo e zamanu ɓurɗo lollirde ceerno Mouhamadou Wagne baɗowo golle payodinde ko fate e inde Allah hani e dabo tawi a jokkodire jaam zamanu o safrete hano hannirta ni en omo yawri ɓandu wuloru ɓandu teddoru koyɗe musoje hani e hoore helore so tawi a ari a jokkodire jaam zamanu o safrete ha cala te lotgal kadi jidda o lotete ha ɓandu ma ndu wayno sukara ni so tawi ɗo ndewɗa foof indema ina haale walla so tawi ka commerce a dañat client tigui rigui no hannirta ni jaam zamanu noon omo wondi e kawniɗe so tawi ko a gorko aɗa wondi e debbo ladde so tawi a remako walla ni so tawi ka gorko gonduɗo e debbo ladde walla debbo gonduɗo e gorko ladde yani neɗɗo laddiyanke gonno e hakkude yimɓe kala so tawi a are jaam zamanu o safrete ha cella loota ganduɗa mo ɓandu mum teddi omo itta kadi gonduɗo e uddo walla uddare hani e dabare gonɗe e nder galle so tawi a jokkodire jaam zamanu o safrete ha cella jiilol ko ɗum tan o yawrani o safrete ha mbiya kes jaaha e haajuji ma kala jaam zamanu noon ko ceerno jontaɗo ceerno jaaduɗo e zamanu ɓurɗo lollirde ceerno Mouhamadou Wagne gonɗo hande e Marda Walo walla ni tawetede kala e sahaji e nokku Mauritanie walla ni ha Mbour leydi Sénégal kanko jaam zamanu noon so tawi aɗa yiiɗi jokkodirde makko numéro makko téléphone mbatta ko 78 178 47 71 78 178 47 71 a heɓat jaam zamanu tigui rigui o haalanma hol caɗele maɗa ɗum noon on jarama e kettugol